Hankin lan hoyɗi duma e goɗɗo gorko janano. Ko welata lan kon fewndo, mi ɗon ko anndude ko honno mo way ko. An anndaa ni ko mi fewndo fii 31 o. Mama! Ko ɗum ɗaɓɓata ko danki nene en ɗo? An koye 31 wawata nawnude. Mais on va passer le 31 ensemble, le premier ensemble. Bébé, mi ala ko no waɗi, mais je me sens bizarre. Ah ouais? Mi faala ya walla mi heɓa paasi, mi yaha mi darto e paykun kun. Mais prends ton jus, faut finir avec ton jus, bébé. Non. Min ko min e Aliou woni qualité, ko min e Aliou yaadi. Si tawi ko min woni copainjo ma on. Anndi an tigi ko waɗɗa lan kon, ko sabu ɗum tigi nawni mi. Ko 31 yo! Parce que alaa ko mi jaraade e transfert am, mi sawiɗa transfert am. Ɗum ɗo, na min yettiri ka paareyani. Parce que mais ça, c'est pour moi. Kala ɓe newitire ɓe ko ɗum haala ma. Ka futuji goɗɗo wona. Billahi wallahi, heccanki nodduno ma ne. An wiɗa sali ɗum heccanki, je t'appelle après. So mi haalono a décrochali. 30 minutes après, le, tu faisais quoi? Sisam yala ma. Billahi wallahi. Ay, ay, tano la, non, tu faisais rien. An mi nana ko jam woni men defa. An mo yetta men. Ɗon defa ɗo. Jam de defa. Ñaande mi tawa ɗo ɗon defi ɗo. Ko mo kadi on tappude ɗo? Toi, tu es bizarre, putain, je jure. Billah, wallahi, tallahi. Mais ko mi yimo ko ka toilette, ko ɗum no wonda siisu, siisu ko. Dare, dare, de gite ɗo. Ko woni Monsieur Diop? Monsieur woni? Monsieur Diop. Monsieur Diop. Sa wowlaali mi warete. Ah, ok, bébé. Mi yejjitiino. Hey, ko goreɓe toon to ngal ɓe, ko ɓe yinno walla na mona hôtesse ka aéroport. Min e oya on no jami. Mi anndi ɓa ende to, mi yejjitiino, anndi innde maɓɓe nde, c'est tellement bizarre. Eh, bébé. Monsieur Diop ko bébé natama, chéri, comment vas-tu, bébé? Ko on woni Monsieur Diop? message d'amour. A ƴettiran, c'est-à-dire, a ƴettiran wo si tawi mi anndaa e fuy ko mi paykun ka ko mi on ɗum. Ah, de bébé. Sa filliti kadi si mi warata Allah sunna, ƴimmo. A faala yawaade. A faala yawaade. Mi warate hannde, a wooday. Sa wala si mi warata ma nani. Min, a faala yawaade min. Ko woni monsieur Diop? Qui est monsieur Diop? Nana, nana, yehi travaux ɓe inni lan wo ɓe wallana ɓe ko sotti. Hannde mi warate hannde. A wooday. Ko woni monsieur Diop? Ko woni monsieur Diop? Mi habbula ɗum mi ala. Ko woni monsieur Diop? Andi na. Bébé, bébé, s'il te plaît. Bébé. Sa ji hannde si mi dampatama. Bébé, habbula mi wowlande ko woni monsieur Diop, ko non mi wowla e ɓitta. S'il te plaît, bébé, écoute-moi, écoute-moi, fille, Abba, je t'aime, je jure, je t'aime. C'est toi que j'aime. C'est la wala non, faut filmer. Faut filmer, il faut. Mi warate. Jokku monsieur Diop mo ma. Bébé, s'il te plaît. Bébé. Waalo, waalo. Waalo, waalo. Nane ini wo mi natu waalo. Waalo. Lodi wo wata mi waalo. Waalo. Ande wo ko mene dido. Waalo. Somebody love you, bye. Bye, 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 bye. Somebody love you, bye. Bye, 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 bye. Eh, fiɗe gite am ɗo. Andi climatiseur o. Bene makko on ɓurani mo. Yo wonto hande. Eh, goɗɗo no waalo ko yo makiyo de. Ay, bena gonɗa modi am, amay de. Yiɗa miroir. Yeah. Baba, c'est comment? Yo, ɗo miɗo pensa e papa ma. Eh, ɗa waɗa makkiyo, ɗa laba, ɗa ɓeyda ɗum gonga papa. Subhanallah. Amay de. C'est comment? Ala, wala, baba. Ok. Na andi noon ko fiya ngaddu ma ɗo koye ni. Na fi ko fi intérêt ma o. Miɗo andi. Miɗo andi. Allah, on mo mbawi ko monsieur Fatina. Fi intérêt ma o ngaddu ma ɗo. Mama, an tigi ɗa andi. E wala hande. Iyo, tan ɗa mari programme, inchallah. Woni e programme maɗa? Ɗum ɗon jara, na yaake fof fii ɗum ɗon. Programme ma no ɓuri lan min, mi nene ma. Janngo mi ara. Janngo mi arda e ɓuri man ku waani. Min, ani 31 o batike ka. Min faala a walla 2 500 000. Ko ɗum watta 2 500 000 fof? Ah, non. Mi sooda mèche. Ɗum noon na mèche pagayo mi sotta, de yan tigi ɗa andi ɗum ɗon. Brésilien faala sodde? Ɗum tigi mi sooday ɗuma kadi. Honno robe luxe, ɗa andi na robe pacca pacca, robe tiɗi 180 000 mi soodata de. Ko on ɗon lawade feeto? Non, ɗum ɗon alanama, min wallan tun min ɗon mbuɗɗi ɗum ɗon. Ah, warande 3 millions. Hokku ɗum Allah, mama. Hokku ɗum Allah. Merci beaucoup. C'est pour cela que je t'aime. Je t'aime aussi. Kala wonde gorode ma on ka. Gonga ma. Eɗen ƴetta ɗon 500 000, bete ke o fuɗɗora ɗum. Ah, wala ne. Eh, mama, je t'aime beaucoup. Je t'aime aussi, ma fille. Ko ba fe ɗum defuɗa? Kon koye mi defi. Ya, ay, na yandi mi ara. Yo gata ladde. Afola mi yami nokkoya. Ya, ya, mi la wala de seeɗa. Ah. Oy. O climatiseur, mi anndaa ñan Jamila si ɗuytanta lan. Kerko bañande ɗon pi men ɗo fi entraîneur amen on sonje men. Billahi ko entraîneur on sonje men. Ay ko men waɗi ko hanki 8-0. Mon frère. Ha. Ɗon 16-7. Blessé, mon frère. Quadruplé, kanko tun. Équipe on po bon. Ko ɗo, ko ɓen ɗon o wawi markude o waɗa palla, o waɗa ni. Eh, ɓe a faamaali. He, billahi ko dole maɗa martata, ko ɗo martintaɗe. Ka immoto ɗo ya joni ka makiti ɗi suufa, ɗuma ƴettoji ɗin ɗe bidonje ɗum a liggita o. Bonna ma ñande go goɗɗo darno film. Andi nini ko Neymar woni meilleur buteur. Kanko e Suarez nini ɓe mari 15 but, 15 but championnat. Ayi. Andi ɗon ko paykoy koy noon, paykoy koy feƴƴitike grand rendi. Non, c'est a faami? Messi no jooɗi 2 mois, 2 semaines, si ko deux buts wawi markude. Sa nani machine de bi, Ɗum ko haala non, ɗum bonino. Laisse tomber ça. He, yewten fii ko fewndi kon. Ɓay a innata annda ko a waalori ɗo, a innay, wa si tawi vraiment ɗa mari ka ittoya quoi. Eh, mon frère, grand, 31 on yewti. Hakkunde on Allah, si hitaande maayi ko hitaande goo darto ka. 31. 31 ɗo. Fus ala. Ka annda tangini. Ay, ɗum tele on annda. Si mi heɓaali goɗɗum, ko ɗo mi rewata. Oɗo yeeyata. Ko ɗate kele ko ni. Si tawi mi heɓaali goɗɗum, ko ɗo mi rewata. Mi yeeyay mo. An mbete la mari télé ko yeeya. Min, ñande 31 o, si Bella faabaaki lan few, o araali au secours, la yarde ndiyam, mi waalo. Anndi ko sa yalti, hiya piiji mettayɗi ma quoi, hiya woɓɓe no ɓorni kesi ma ɗuma, ɗumannoɗa. Sa waalike ko. Yara ndiyam wal, ara woni plaquero. Oɗo fotante plaqué ɗiɗi. Ndin ka ɗum ɗon e diya yaltude, anndi ko yaltugol ngol ɓuri welande. Yalta hara gonga ɓeya ka yawɗa oɗa moƴƴi a suusta e naatude ɗi. Muktar, hakkunde Allah e so tawi mi wujja min ma ko ɗate kele. Ko mi yalta ma, mi yalta ma, mi yalta. Le 31, s'il te plaît. A yehi kuntene. Fennane. Jolo ɗum heɓanta ma. Wona histoire. Añe copine ma. Sina al koyen jooɗo ka big fataya ɗa ƴakkon fataya. Mais ya men ƴakka fataya o, si Allah jaɓi. Ah, subhanallah. Ɓayno a inni a yara e ndiyam jooɗa, ara ɓe plakima. Ran noon Bella o jooɗorani, si Allah jaɓi. Ah, ko kanko de anndi ɗum ɗon. So faabaaki tun, haray ko ɗum woni nder ton. 31 on, haray ɗum ɗon. O haray woni, mi waalo so jaɓi de taw. Mi wona ga ka suudu. Fof non. Ah, mi wondema de, min si Allah jaɓi, le 31. Ha! Goɗɗo yahata si fitanola ko feƴƴi ko. Kambande o 31. Ah, ko feƴƴi ko, goɗɗo yaha si fitanola nu. A faamaali mawɗo. Hanki lan yehi ka kafe on ɗa ka mollura, ka ɓooyi kafe ɗa. Lan jooɗi ɗon. Balaaji, anndi commerçant ɓen ko ɗon arata yargol kafe. Mo kala no wowla tun fii robji, ko ɗumannata no soodanta ɓeyngu, woɓɓe inna ɓeyngu mum, woɓɓe inna copine mum. C'est-à-dire, lan jooɗi, lan kirɗa taw quoi. On tigi hay coggu kafe ɗen timmina, no yehi ñawlagol. Hay coggu kafe ɗen timmiɗa quoi. Woɓɓe ɗo wowla ɗa fii million ji. Mbi ɗo kirɗi. Anndi noon, anndi noon ko noon. A yalay golli juuɗe ma ɗi. Ko noon ñande goo sama jaay. Ah non, ah non, ah non. Ɗon, je suis pas d'accord. Giggol ngol ko honto ngol woni hannde? Ko hakkunde neene e ɓiɗɗo. Miijitii tuma neene heɓi ɓiɗɗo, woni ko boofoojo, woni ko feetuɗo, woni hara ko bandiijo, o inna e neene laabi 10, neene makko nootoo mo laabi 10. Ah, oui. Ah, minute. Yeah. Ah, minute. Beds. Shit. Alors là. Ça va? Oh, wow. Allez, à vous de garder les gars. Toujours. Merci beaucoup. Je peux m'asseoir? Ah oui. Oui, ça va? Pas mal. Tu vas bien? Un peu bien. Oui. Ça va? Oui, ça va. Désolée, je suis venue, je t'ai pas appelé. Bye. Tu es la bienvenue. Merci beaucoup. Jam e goy? Ça va, ça va. Oui, de non ka. Ouais, oui, de ça, ça va. Wayrima, ko waɗi? Rafi, je suis super stressée comme ça. Je te jure. Billahi wallahi. Moutar est super fâché contre moi. Monani lan ha maayi. Ɗum ɗon non ko min bonni. Nata trompé. Mais bon, il m'a soupçonné avec un autre. Tu veux, dis-moi la vérité. Oui, tu sais. Tu dis soupçonné? Excuse-moi, on est potes. Je vais rien te cacher. Bon, c'est un monsieur qui m'a vu dehors. Il a l'argent à chier. Il m'a dit qu'il veut de moi. Mais mi joganaaki mo sentiment ngal fii hakkunde mi Allah, je jure. Je l'ai accepté par intérêt. Parce que lan anndi no wonirɗen non, lan anndi la façon dont on galère. Tu vois? Mais Moutar jaɓata, nanata ɗum ɗon. Moutar même m'a frappé à cause de ça. O piilan sabu ɗum. Je te jure, hein. Je l'ai expliqué, il n'a pas compris. Ko ɗum addi lan ɗo, ko fiyan kadi ya ɗum anno quoi. Tu vois? Ok, Bella, min tigi lan monani ma. Je sais. Déjà, min yewtidanino fee mon. J'étais bien content. Moi aussi, je te jure. Le monsieur là, hakkunde Allah, je peux te garantir. Sentiment fof si mi joganaaki mo. C'est juste fii no vie men on no changera. En plus, il m'a promis même de m'acheter une voiture. Ah non? Je te jure. Si ñande men yiidi, hara o kala mo huuɗi few ko 5 millions, 10 millions. Tu vois pas la façon dont j'ai changé? Même hier, c'est lui qui m'a donné ça. Tu vois? Tout ça, c'est pour Moutar. On moto si ari jooni, na Moutar doginta mo, c'est pas Moutar qui conduit ça. Si? Kanko. S'il te plaît, essaie de me comprendre. Explique à Moutar pour qu'il puisse me laisser. Il n'y a pas de problème. Bella, je te promets pas, mais si Allah jaɓi, je ferai de mon mieux. Ok. Ok, ok. Je vais essayer de gérer la situation. Ah ouais, y a pas de problème. Ça va aller. Hello, baby. Hi, honey. So long, long time I don't see you, baby. Boy, Ashley. Tu es où? Ok, ramène-toi ici, je suis au centre émetteur, je t'attends. C'est urgent, j'ai envie de te parler, j'ai besoin de te parler. Fais vite, s'il te plaît. Ok? Tu en as pour combien de temps? Non, je peux pas attendre 30 minutes. Maximum 10 minutes, ça m'arrange. J'ai des trucs à faire après. Je sais pas ce qu'elle a envie de me faire. Je l'habille, je fais tout pour elle, je fais des dépenses pour elle. C'est comme ça, c'est comme ça. Je te jure que si je la vois tout de suite, je vais très mal la parler. Tu peux pas prendre tout pour une femme, tu l'habilles, tu la nourris, tu fais des trucs pour elle, tu te sacrifies pour elle. Après, elle va faire du n'importe quoi. C'est inacceptable. Non, lâche-moi. Il y a quoi aujourd'hui? Assois-toi, assois-toi, assois-toi. Tu sais pourquoi je t'appelle? Non, je sais pas. Je t'habille. Les mèches là, c'est moi. Ce que tu portes, c'est moi. Mais lui, il y a quoi? Ta chaussure, c'est moi. Écoute-moi ce que je... Écoute. Quand je te parle, tu m'écoutes. C'est moi qui fais tout pour toi. Tu allais fermer mon compte bancaire. Quel compte bancaire? Compte bancaire hombo mi sukki? Ben voilà, naïve que tu es, tu peux pas le savoir. Tu allais fermer mon compte bancaire. La personne qui me donne tout, tu allais te foutre de la personne. Eh, Aliou. Pourquoi tu me fais ça? Je me sacrifie pour toi. Moi, je ne sais pas de quoi tu parles. Tout ce que je gagne, je le donne pas à ma famille, c'est à toi que je donne. C'est ce que tu vas faire? Aller parler mal aux gens qui me font du bien, moi. Mais qui? J'ai parlé à qui? La femme que tu allais insulter la dernière fois, tu sais pas? Ta copine? La grande dame, voilà. Tu me déçois, tu me déçois. Je peux pas l'admettre. Je peux pas, Ashley, je peux pas tout faire pour toi. Je fais tout pour toi, je fais tout pour ta famille, je fais tout pour tes frères et sœurs. S'il te plaît, non, Aliou. Écoute, c'est la femme là qui me donne tout, moi. Pourquoi tu peux l'insulter? Mais tu m'as jamais dit ça. Non, mais comment je vais t'expliquer? S'il te plaît, s'il te plaît, Aliou, je t'en prie. Si tu veux, je vais aller la plaider alors. C'est bon. Non, s'il te plaît. C'est bon, je veux plus rien de toi. S'il te plaît, Aliou. Tu me déçois, c'est bon, je veux plus rien de toi. Tu me déçois, tu me dégoûtes. J'en ai plus rien à foutre avec ta vie. S'il te plaît, je peux pas rester sans toi, Aliou, s'il te plaît. Moi, je peux rester sans toi. C'est bon, au revoir. Aliou. Merci, Aliou. Conci an ɗum paɗe an nen. Ladies, ladies girl, my girl, girl. Tila marɗo programme o. Tigi yawde ɗo heñarta. Programme. Programme. Moctar. Moctar. Anndi so a yii colum no jooɗi e hoore goreejo ma, ko kum ɓeppude. Inno imma hoore amen quoi. Tawi no imma hoore goreejo am. Ah, ɗo sikka yan colum ko no jooɗi. La ilaha illallah, bismillah. Ay, ko tawi joom goɗɗum ara haa ka juuɗe ma, fii Allah diwa ɗum ɗo ñaana goɗɗum ngo. A heɓi golle? La ilaha illallah. No, walla to heɓi ka golla. Accu mo nane. No gasa, excuse-moi, je suis vraiment désolé. No gasa koye mettete. Mais hakkunde ngalda ne. Bila ko yewtilan kon, mo jokkondiri e fonctionnaire jo ni ni. Fonctionnaire jo. Et puis mo wona côté patron. Ara doginana en ga. O sonna en oto. So soodi en oto noon, ko an woni mo jogaade mari. An woni jogaade mi. Attends. Téléphone. Écoute-moi. Est-ce que technologie ni? Habbolan. Copine an mo mi yiɗi on no heɓi copain jo, ko ɗum weltiɗa? Fonctionnaire jo. Non, attends, ko ɗum weltiɗa? Non, je te comprends plus là. Habiba, ko anni? Dia, tu comprends mal. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mais Moctar, acci mi wolane fii Allah. Hannde ko wonɗen ɗo ko intérêt, wonto na intérêt ma o jokkata. Combien d'années ɗen seppude, combien d'années ɗen wondi ɗo? Fii Allah wonde hay ndiyan en heɓata. Fii Allah acci hoore ma ka wonde. Oh, il faut te mettre au 21e siècle, s'il te plaît. Hey, billa, mo yiɗuma vrai, na wasi o yiɗude nden balare. Ko fii no ittirana mo. Fonctionnaire jo. Voilà. Ko fii no ittirana mo. Paɗe, conci, téléphone, oto. E ma didi, haɗa ko woni star jon ka université. Hay gooto comparta ko e ma. Habbi ko Bela noon tigiri haalan ma ɗum. Bela, elle m'a tout dit. Elle m'a tout dit. Kono wonu hoore ma, s'il te plaît. Ok, pas de souci. Taw no cobbaluɗa hoore ma, fii Allah. On va voir ça. Merci. On va gérer ensemble, sans problème. Big up, man. Ok? Yeah. Lan hawji he, rendez-vous an on. Mi weetino. Mon Dieu. Patron, ko ɗiɗo marché tawa nan, patron? Ɗiɗo? Ah. Ah, ɗum ci ɗon yite ngen seeɗa. On tigi no yango, yango haa luuka. On wata arde wallitomo ko on tika fuuruga. Ibrahima. Ari, ari ɗo. Ar ɗo an kadi, an goɗɗo yewtete haa ronka. Mi naali ya addu gerto, waɗɗini ɗeni gertode to. Ari ɗo. Jogiiɗo. Okkipi en ɗum. Okkipo ɗon hen. Wala ba hitti ha ɗon gerto ɗe nani. Ara o ye gidale, ara o ye gidale ɗum gerto. Ka décroche ɗum, ah. Allô? Oui, bébé. Hono waay? Honto wonɗa? Honto? E anndi min mi yiɗa naatugol ɗon ka. Mi hendike, hey, hey, habbolan, mi hendike buɗɗin. Yaltu ka dambugal, mi alaa naatde nder ton di. Yaltu, ina yaade ɗon. Ina yaade ɗon. Awa, jooni. Hey, hey. Gertoɗen koye ɗen. Oya marocain jo leyga. Yo commande koye ɗiɗi. Faami. Sa commande ke, so ari, o accirte ko ɓalɗo. Ko watte nder ɗo? Fof watte. So ari, o yoɓayna? Ah, o yoɓay. Faami, marocain jo, ha? Awa. Darde jooni. Hannde téléphone on no waɗi code. Allo? Ko honɗum waɗi? Mi alaa ka suudu. Ko honɗum waɗi kadi? Min ma mi alaa ka suudu, mi alaa ka suudu, miɗo yalti. Miñan am, mi yalti, miñan am. A nani, si mi yalti ka suudu, mi noddete, hin? Hin, en jooni. Bye. Ko mo noddu ma ɗo? Ko miñan am, anndi fii o feet ɗo, on fof no feeti. Ko miñan am. Anndi ko honɗum? Laaɓanan. Ko mo noddu ma? Hakkunde Allah ko miñan am noddimmi. Fawataama fenande. Ɓiya ma nodda ma, en alaa ka suudu, ko honto wonde, ka yaasi? Allah, mi faalaa ko ni aro dérange en, bébé. Ko mbuuɗi o faala, mi faalaa ko ara ga o dérange en. S'il te plaît. Non, j'ai pas confiance. Non, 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 fais-moi confiance toi aussi, bébé. Pourquoi je vais te mentir? Je t'aime trop, je peux pas te mentir. Non. Ne me fais pas confiance. Tu veux que je l'appelle? C'est qui? Je te dis que c'est ma sœur. Tu veux que je l'appelle? Hein? Tu veux que je l'appelle? Bébé, toi aussi, tu sais que je t'aime. Pardon, bébé, ne te fâche pas. Pardon, bébé. Bébé, je t'aime. Fais-moi confiance, bébé. Pardon, bébé, ne me fais pas ça. Bébé! DJ Cisco. Instant Killer. Factory on the mix. Dende mulaga borera. Dine nunga me dende mulaga borera. Ewa ma mi se ma se fe. Mi se ma se fe. Ene bore ya na na bi fe. Ene bore ya na na bi fe. Nde na sérieux. Sema. Nde mu sérieux. Pe ota nde fa sérieux. Sema. Nde na sérieux. Sema. Nde mu sérieux. Rafiu. O ara yalti. Ɓeyɗande o jottaako kanko kadi. O yiɗaama o moccude tun kanko kadi. Vraiment, mbeɗa wayima moƴƴa. Mais ngenaange no wulli ni. Ah, vraiment. Yaasa no sofi moƴƴa. Hoore nden fof no fatude min ko. Ɓayno hiɗa anndi mi wayrima. Ko ka vrai faux jo, ɗawaɗa mi ɗo faux programme fiyo non. Annda si ko faux programme. Laaɓi gella yawde kam o. O, min ha hannde a yahuntami. Ha hannde aɗa anndi ko ɗon fiya mbinni mi ala toon. Peut-être, ko ɓen kam o woni alama yettinande. Mi rewa toon chaque fois mi lanndo fii ma. O, ɗum wona goonga ma. O fête ɗo on toon nde waɗde ɗum. On ko fii fête ma ɓenno 31. Ko fii ɗum kam ma ɓenno. Peut-être an haray a heɓi robe, a heɓi paɗe. Amare de ko waɗano ma ɗon fof ɓay kere an nene ma toon. Kere an goy. A yittel ɗum ko yekkaraɓe o neɓirde ɗum. Sabu ƴettango ma charge fii 31 on ɗo wona problème, kono hiɗa anndi problème o hino toon. Problème o? On call minute maɗa. Honɗo call minute o woni? Bela. Ɓay ɗa anndi yimɓe ɓe fof hino anndi diyo. Hay ko Facebook yimɓe ɓe hino anndi diyo. Anndi problème on fof ko ɗo woni? Non, min Bela ñakkinilan Conakry ɗon. Wallahi. Ɓay ɗa anndi on kami yalti o jooni. Vraiment, min lan ƴetti, lo wawi ƴettude chargement fof, kono ko fiyon ɗon mi huli. Lan huli mo few hay min tigi. Woni combien de mois a yiyaali on Conakry? Hay Conakry taw, sakko feere non, sakko feere ka kaanɗo min. Combien de mois? Laisse tomber ça. Ah! Bela min e on min haɓi no neeɓi. Fiyo non non. Kere, kere ma an ko semblant on ko ɗuuɗi worɓe ko mi yiyaali suga makko. Ah, ɓay ko ɓaawo makko. Laisse tomber ça. Ɓay hino lan ɗo ɗa waawi wowlude. Changement fof mi ƴetti kono ɗa anndi problème on ko on ɗon. Laisse tomber ça. Min sa o waɗanay lan ko waɗanta lan ko waɗanan. Giggol ngol mi yiɗuma ngol. Ko ɗon mi jogii koy. Haa jooni lan yiɗuma, lan jogiti ngol giggol ɗon. Bela, min seedi, min seedi, où est le problème? Ko ɗo waɗa wowlude, ɓay wona yeeso makko ni. Jooni problème ala, charge fof mi ƴetti. Hakkunde ma Allah? Mi ƴetti fof. Je t'aime beaucoup. Moi aussi, bébé. Oui, moi aussi. tard. Neegoy. An kadi ko a hombo, ka konto iwruɗa? S'il te plaît, sors, s'il te plaît, va-t'en. Dehors. Lève-toi, je vais. Je te dis de sortir, dehors. Dehors. Oh mon Dieu, c'est pas vrai. Hey, hey. Tu vas où? Tu vas où? Tu vas me tuer aujourd'hui. Tu vas où? Tu vas où, Moutar? Tu as osé de me tromper avec une fille? Tu es fou ou quoi? Mon Dieu, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Tu as osé de me tromper? A feeti. Mais c'est pas ma copine, ça. C'est pas ta copine, ɗo waali. C'est pas ta copine. Ino waali nokku gooto. Pourquoi? Moutar, mi warete hannde. Mi warete. Yo lootoɗa. Va te laver. Yo lootoɗa. Memata batte ma, yo lootoɗa. Eh? Awa suusire. Jiwo. Je te dis que c'est pas ma copine. C'est pas ta copine, tawi ɗo waali. C'est une amie. Une amie, baba ngani Sophie. Yo lootoɗa. Yo lootoɗa. Yo lootoɗa. Ka luuɓude lan. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Je savais ça. Je savais. Mi nodda ma téléphone ma on ɗaani. Je savais. Min no mi rew ɗo mi aran fowto. Tu n'as pas honte. Tu m'as déçu. Moutar. Eh, je t'ai tout donné. Je t'ai donné mon corps, mon amour. Je t'ai tout donné. Tu m'as déçu vraiment. C'est moi qui te mérite, pas une autre fille. C'est fini entre nous. Enen ɗiɗo lanni. Bella. Bella. Bella, c'est une simple amie, Bella. Continue avec ton ami. Bella. Et moi, laisse-moi tranquille. Bella. Tu as compris? Je t'aime, Bella. Tu m'aimes? Je t'aime. Tu m'aimes? Bella. C'est ce que tu... Je t'aime. Tu m'aimes pas. Je te jure, tu m'aimes pas. Si tu m'aimais, tu n'allais pas me tromper. Tu m'aimes pas du tout, Moutar. Tu m'aimes pas. Bella, comprends-moi, je t'aime, Bella. Bella. C'est pas vrai. Lan yiɗuma. Lan yiɗuma. Ɗa anndi ko an mi yiɗi. Conakry fof ko enen anndidi. Bella. Regarde-moi. Je peux pas te regarder parce que tu m'as trompé. Je peux pas te regarder. Je peux pas te regarder. Regarde-moi, lève-toi, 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 bébé. Lève-toi, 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 lève-toi. Laisse-moi, je suis fâchée, laisse-moi. Ne pleure pas, ok? Je t'aime. Je t'aime, ok? Je t'aime aussi. S'il te plaît, ta ɗum ɗo wattu wande kadi, s'il te plaît. Bien, c'est une simple amie, tata. Je te promets que tu vas plus revoir ça. S'il te plaît. Je t'aime beaucoup. Conakry fof ko enen ɗiɗo anndindiri. Je peux pas, je peux pas te pardonner. Non, c'est pas vrai, je peux pas. Bé. Je rêve ou quoi? Tu m'as trompé, c'est ça? Bé, je vais jamais te tromper. Tu l'as fait, tu l'as fait, je peux pas. Je t'aime beaucoup, bébé. Je t'aime, je te jure, je t'aime. Pardonne-moi pour la dernière fois, ok? Je t'aime beaucoup. On a fait plus de 10 ans ensemble, toi et moi. Plus de 10 ans, tu as osé de me tromper. Plus de 10 ans, tu as osé de me tromper. Tu m'as déçu. Piiji buy feƴƴi hakkunde men. Ɗa anndi, lan anndi. Enen ɗiɗo, en waawataa seedde. Min on, alaa waawɗo senndude en enen ɗiɗo. Tu le sais. Ok, c'est bon. Ɗa anndi. J'ai même mal à la tête, c'est bon. Ko ko waɗɗo, ta wattu aduna. Wattata, a yiitata ɗum ɗo. Je te promets. Je te promets. Ok, j'ai mal à la tête. A yiitata ɗum ɗo aduna. Ok, s'il te plaît, tu peux aller te laver et changer le drap, s'il te plaît. Ok, pas de souci. Tu vas te laver d'abord, en attendant, je vais. Après, ouais, drap. DJ Cisco. Estenkile. Papi on the mix. Dende mulaga bolera. Dine nungame dende mulaga bolera. Ewa ma mi se ma se fe. Mi se ma se fe. Ene bore ya na na bi fe. Ene bore ya na na bi fe. Nde na sérieux. Sema. Nde mu sérieux. Pe ota nde fa sérieux. Sema. Nde na sérieux. Sema. Nde mu sérieux. Ota nde fa sérieux. Ewa ma mi se ma se fe. sema senfe. Ene bore yana na bife. Ene bore yana na bife. Konakiri ji wakati mara nyara ki bara korogo. Ala tagi Gine nu game tagi. Allô? Oui. Ah. Non. Ok, problème alaa. Hey. Ok. Moi aussi. Ah, moi aussi. Kombo. Hein? Mi landi ma kombo. Non, ko tanta noddi lan. Ɓe kan no fijji trop, je jure. Tante ma gayna moi aussi. Ah, c'est ma tante. Tante ma? Oui. Ade de. Voilà, regarde. Ça, c'est ma tante. Allah walli ma, parce que wonon dal. Ah non, ko ɗum problème ma o. La jalousie an feƴƴiti. Mami jalouse. Je jure. Mami jalouse. Anda, min ñande ɗo nangude ma e goɗɗo. Oh, oh, oh. Aljanna la laami. Yande aljanna la. Ah, ok. Inchallah. 31 o. An a woni ɗum, laasi ma sa, 24. Ah. Ɗi conci ɗi ngay sa ma ba, ɗi landoto ma ma. Papa. J'adore. Yeah. Fof ko ɓay miɗo yiɗi ma. Ah bon? Alors là? Andi ɗon ko on? Ɓay miɗo yiɗi ma, mi yiɗa janfoɗa. Oh mon Dieu. Few, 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 mi yiɗa déception. Andi min problème an o. Mi wawata jokkude ɗiɗo. Si mi jokki gooto ko on ɗon. A faami? Parce que ado en wondude, hari miɗo wonduno e goɗɗo. Miɗo anndi on ɗon déception ko waɗi lan kon. Haa wonno des années fayda. 2 ans e goɗɗum mi kuuraali. Donc si fottude. Temmere ko marɗa ko. Mittande haa laaɓa pos. Giggol ngol ngol accu. Ça c'est promis. J'ai envie de dormir ici. Déjà, aɗa anndi mo nima, tu me manques encore. Je te manque, je suis à côté de toi. Yandi, yandi kere ngadinya. Marapanyi, kuyi fo kere ngadinya. Fo kere ngadinya bore be. Nana marapanyi. Ewa ma, mi sema senfe. Mi sema senfe. Ene bore ya nana bife. Ene bore ya nana bife. Nde na sérieux, sema. Nde mu sérieux, pe ota nde fa sérieux, sema. Nde na sérieux, sema. Nde mu sérieux, ota nde fa sérieux. Hello, baby. Hi, honey. So long, long time I don't see you, baby. I miss you, baby. I miss you too. Girls on IDF, these are NTM love, love too. Bébé. Eh, c'est là, c'est là, c'est là, c'est là. C'est là. Mais qu'est-ce qui te prend? Ah bon? C'est une question, mais tu veux te foutre de moi? Mais attends, je comprends. Non, même pas. Pourquoi tu fais une drôle de tête? Tu as fini de parler? Hein? Non, mais je comprends. Non, si tu as fini de parler. Tu peux bien m'expliquer ce qui va pas? Ah bon? C'était pas devant toi. Là, quand on m'a dit, on parle, il y a, ou bien tu n'étais pas là? Non, mais elle est en train de rigoler. Oh, n'importe quoi, laisse tomber ça, s'il te plaît. C'était juste une blague, puisque elle a l'habitude de blaguer comme ça avec moi. Pourquoi tu m'as pas prouvé que c'est ta cousine? Mais écoute, tu t'es fâchée, tu étais sur tes nerfs, j'ai voulu te parler, mais tu m'as pas permis. Oui, mais est-ce qu'elle avait l'air d'une personne qui blaguait? Non, mais aussi, c'est devant les gens qui te respectent, je peux pas plus t'humilier. Tu allais m'appeler pour dire, ben voilà, bébé, c'est ma cousine. J'allais comprendre. Ça vient à peine de se passer. Qu'est-ce qui s'est passé entre vous à la maison? Ça vient à peine de se passer et je suis venu te voir. Si je ne voulais pas de toi réellement, je ne serais pas là. Dis donc, Comprends. Je te dis, s'il te plaît. J'ai pas un intérêt, vu tout ce que tu fais pour moi, tu comprends. J'ai pas un intérêt de me foutre de toi. Je t'aime, je te promets. Oui, mais tu l'as fait. Mais attends, c'était une blague. Il était en train de rigoler avec toi, c'est une cousine. Si tu veux, je peux même l'appeler, qu'elle vienne te dire pardon. Je vais l'appeler. Eh, c'est pas la peine. Pourquoi? Non, il faut que je l'appelle. Non. Pour que tu saches réellement que c'est ma cousine. Eh, laisse tomber ça, d'ailleurs. S'il te plaît. Je suis à tes pieds. Ok, mais à condition. S'il te plaît. À condition. Oui. Voilà. Ñande mi yiiti ɗo, hara mi yiiti ɗo, hay so ko blague. Entre toi et moi, c'est fini. Non, c'est fini. Hein? C'est fini. D'accord, y a pas de problème. Tu me vois avec elle, c'est fini. Ok, y a pas de problème. Y a pas de problème. Si tu le dis, y a pas de problème. J'ai accepté. Makse torune horo itanu Gine. Ah bon? Leila na rangili anara falambe, baby. Eh, laisse tomber, baby. Tu sais que je t'aime plus que tout au monde. N'écoute pas les racontars, s'il te plaît. Na se ma nga téléphone sona ma ma tongo ma. Baby, itulumati, iramara fanyi na yo fala ritagi. C'est mon nom, ma bague, many baby. Ok, ok, baby. Love, love, tout. O ni sanjoro. Ono wono. Mo fala ɗo to. Oɗo ko Amira. Wala. Ka, kare ɗo mi janni ne. Ande ko fiyo ɗo. Koyɗo, oɗo ko 19 000 mon yeeyde, ko moins cher oɗo, c'est climatisé encore. Ɗo kadi Peugeot 206, climatisé. Voilà. Oɗo hay ko hanki mi waɗi yeeyi mi ɗumani quoi. Waɗi plaque. Bela. Ay, ko fii maa ka jiwo. Bela ko jooni ko a woni ga? Eh, jawi, min ko Dari. Ko woni ma o? Eh, maa ko a kulɗo, mi kulɗo nangi. Bela, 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 ari on. Dari, fumare, oɗon climatisé. Ah, no climatisé. Mi ƴettu ɗum ɗo. Oɗo, eh. Yo, clairement, on. Eh, d'accord. Eh, nder makko laay poy goy. Naani, naani. Ouais. Oɗo noon ko deux portes goy. Ah. Ouais, ouais. O hooli ko noon moƴƴi. Voilà, oɗo ko 20 millions, ko climatisé kadi mo no yeeyde. Hajjo jelu. Bon, mi acca 19 millions 500. 16 no moƴƴi. 16 no moƴƴa, jooni waɗa 19 millions mi jonna. 19, no hakkille ko 16. Jooni ar jooni 7 500 affaire o. Hein? Jooni 7 500 affaire o. 7 millions 500. No, jo hakken ko 17. C'est bon, hakken non jo. Ɗon no yirrangal, welima? Ii, welima moƴƴa non. Ɗum ɗo ko ɓuri ko haa ɗo. Ah. Omo wonno jogitta. A ɗum ko foofuɓe tun ɓaaya gooto on. Chéri, ko omo wonno jogitta. Ɗo fala ɗo jogini. A gayno e dogingol oto. A woni? Ye, anndi yeri mi wowlaaki o gore jam. He, beri man taw, he, miɗo wettoni taw, no wonani mi, aya, miɗo deƴƴi taw. Miɗo ŋa. Ye, e ko worɓe goo no. Merci, merci infiniment. Jami, sabi jeɗen. Wow, merci beaucoup, mon amour, merci. Ye, voilà, vraiment, merci beaucoup. Jami, jami, sabi. Non, ko bébé anndi. Waɗe ɗo non, eh. Anda yetta Allah ka. Infiniment. Non, tu m'as cadeau en 31 on ni ka. Mais, ma faron ka, nar mi ala no ma. Wow. Kala ko faalaɗa wolana. Hein? Min kadi, je te promets, mi décevata ma. Kala ko faalɗa mi waɗante. Tout ce que tu veux. Ay, weli man kala. Merci beaucoup. Ok. Merci. Joni, may ka. Ok, merci beaucoup. Hein? Joni, ar, ar, a jogina oto ma. Ar, yo, kay. Ok, yo. Yo, mi ara ko to anda. Ndo ina yeeso. Ni? Voilà. Ndo ina yeeso ka? Ok, bébé, merci beaucoup. Ouais. Ata ko muttare. Yeyi goy. May, hay se noddal ɓe, may jum. Ye? DJ Cisco. Este killer. Papi on the mix. Ndende mulaga borera. Dine nunga me ndende mulaga borera. Ewa ma mi se ma se fe. Mi se ma se fe. Ene bore ya na na bi fe. Ene bore ya na na bi fe. Ndena sérieux. Sema. Ndena sérieux. Oui. Oui. Bonjour, mon fils. Tamara, il est bien. Mawɓe. Golle. Sinon, que tu fais là? Ah, ça fait longtemps, ouais, hari mi alaa ɗo. Ah, mi alaa ma yiide, donc diwan on sella, mi anndaa kon ɗum waɗi, donc tawi sonji lam buy quoi. Je t'appelle, mi alaa ma henndaade ka téléphone, donc. Tawi mi alaa ɗo quoi, ko ɗum min hannde mi ari mi ndaara ma. Ok, y a pas de problème. Ah, merci beaucoup, mon fils. Salut. Ça va? Ça va. Alors, ɓanndu ma no wuli de. Mi sella woni ma. E tawi woni juuɗe an ɗen e ma? Itte, parce que hiɗa anndi an tigi ko waɗɗa lan kon. Ko sabu ɗum tigi nawni mi itti ko mi iwno toon han. Alors a nodda lan arali ka men ɗo. Mais tigi ko ɗum mi ala ma jooni, harde lan yehi Kindiya. Ko bi kam mi won ɗon kadi réseau o moƴƴa, mi wonata mo noddude. Sel ɗum, an tigi hiɗa anndi on ka ɗon mi explicanino ma ɗum ɗon. Mi artu hankin tun ɓe haalni lan ɗa nawni, mi taw yo mi aru ga hannde direct, mi ndaara ma. Sel ɗum. Et puis, on problème kon ko wonɗa ɗum annude ɗon, on, ay ka iwɗa ton ka. A iw ton tun, mi soki chambre on. Mi beppi. Mi piimo. O ɗal ton ay 5 minutes koy. Mi gayno mo piide tun ko ka yaasi mi dampi mo direct o yehi. Mi alam. Ko wata wolde ɗum. Ɓaawo makko on. Awri ko tawno en ɗon, hano beppinama on lor ɗon. Itti ko tawno en ɗon. Mais on ko mi yaltuno jokkala. Pamata noon ɗon, o cikki e men quoi, o surpreno en. Yo atano wadde ɗon ay fus. Si tawno lam positionné moƴƴa, on ay nattano nder ɗum. Na ɗum ñam, mi anndi ko mi waɗa. Prochainement, ko baafal ɓaawo ngal taw, ko on la ko ɗon taw mi changé mo few, ko filonti mi wattande kadi. Hara si mi naati, mi sokay on. Net, lanni. Ok, problème ala. Kono mais prochainement, mi jooni so tawi a wonde, aɗa waawi selde on, a was illa ka noon so tawi a waata, ko ɗum noon mi innirma ko seeɗa seeɗa, ko doy doy. Ko doy doy wonde waɗirde. Mi hawjiɗo ɗum ɗon. Ko doy doy, andi je t'aime beaucoup. Mere mu yo fitima, emo produit sama, emo ramem alama. Mor. Yes, I am. DJ Cisco, Fish Killer Boy from IK. Naboran han Dixin. Na saare on ɗo yaade? Ko saare on yaade, mais Ami. Ami, ko honɗum nanata Ami jooni? Ɗi noppi ma kinanugol, ko honɗum nanata jooni? Ko honɗum mi waɗi? Ɗa wo ƴawde ko oto an naɓora ma saare. No woowi. La wiide ko si min no yon ɗowta woni problème. Kono naɓorgol lan ko ɗo rewto, honto problème o woni? A ronka yoɓude paas yaha? Anndi oto yo la heɓde bimbi ɗo. A mara paas, mi jonne paas kadi? Na fii paasi ɗin. Anndi an tigi oto yo la heɓude bimbi. Eh? Ami, Ami, mi yewti woni wootere. Mi yewtima ha mi yewtima. Si fokkiti golle bimbi, wota dérange am. À chaque fois, sa dérange nam bimbi, ana fokkiti. Si mi yehi ko problème ji, tuƴe problème ji. Arrête, s'il te plaît. Arrête. Si tawi a wawata ƴettude oto, taxi yaha saare gona yaw toon ma Dixi, mi anda konto yaw. Est-ce que aɗa averti sina de doit yaw? Hi? Ko honɗum mi waɗi ka tawata hi naɓorgol lan ɗum ɗon, ça te pose problème. C'est quoi le problème réellement? Honno na yaade waɗugol? Yaw ko ƴettugol goɗɗum ka salon oya ɗon. Awa, ala yaade nokku. Déjà, ari a averti saare, ala yaade nokku si ari. Allô? Oui, bébé. Mi hewti ɗo. Ah, lanɗo ɗo mi woni ni. Ah. Awa, awa. A neeɓi non? Non. Min hakkunde Allah, si nayno sabu ma, mi arataano. Hakkunde Allah, parce que fof ɓen tun woni toon min, ko ɗon ɓen pet mi acci toon woni. Yo gonga ma, billahi a siko. Non. An mi yettike ma ɗa welala. Mi yettike ma ɗa welala. Dernier cri. Kono noon ɗa anndi ko min ɓuri na. Yee, Bijou. Ko mi yiɗu ma kon. Bijou ko mi yiɗu ma kon, nen. Hein? Ko Allah o lanɗo on pettani. Eh, kere min ka ni. Est-ce que lan yiɗi taw hay nena no mi yiɗirma non? Min ni. Min no. Bijou. Est-ce que ɗa yiɗi lan tigi tigi? Ko ma ko ngannduɗaa, annda ko an ka. Ne. Min ko fii ma ɗum mi jaati. Eh? Eh. Wallahi. Bijou e fii ma hoore la ko nen Allah. Honno? Eh, eh. Eh, anndi si mi yiima. Si mi yiima, he. Hakkilande fof waɗa jiigo jaago, jiigo jaago. Eh? Nder an kadi. Aɗa anndi miɗo hoolor ma ɗum ka. No. Eh. Allô? No tawulu na juɗɗo en lande. Allô? Ƴettata dey ɗum. Oui. Ouais. Ah, mais habbola, min yiiduno, habbola, habbola. Mi yahay toon jooni, apprenti ɓe no toon. Hiɓe toon, hiɓe gollude. Ah, yaw, kala ko faala, ko, ɗa waawi ɗum annaade. Merci. Eh, kala ko faala mo waawi waɗde. No, hakkunde Allah, ko ɗum a fii, ko wonɗo commandade tewu. Eh, ko mi anndude, so tawi kono mi yarta no mi ƴettira, so tawi kan kadi ko mi anndude. Ko wonɗo commandade tewu. Accu dey. An kadi. Yo. Ko non ɗa yeeɓude ɗon kadi? Kadi ko ma yeeɓa. Bijou, si mi jonnima buuɗi, ta yeeɓu, ƴettuɗi mara. A faami ka? Ɗo non. Merci beaucoup. Ɗo non. Merci. Conci ma ɗin ko ɗo woni. Ɗum ɗo mi faalaka e ɗen ɗo ka hoore ma. Change ɗum ɗo fof, a faami? Arrange fof. Veste an on, sooda mo haa moƴƴa. Wallina kama, ani ko kama mi change to. Min miɗo sikkude ko fii ɗum wonɗa yangaade. Sa jonni lan ɗi yo mi soodu. Veste an on ko kama mi loototo si mi iwi ka ɗuma, ka mi woni juɗude tewu on ɗon. No mi iwri ɗon, ko kama direct mi woni yaade, a faami? Eh, ko ɗon mi loototo, mi change o. A faami ka? Soodana lan veste an ɓayda wandi pointure an o. A faami ka? Eh, min noon mi yeeyi koy. Ko faɓɓen tun mi acci toon. Allah walla ma ara ko toon fokkitiɗa. Ko toon woni yaade. Eh, mi fanki koy. Eh, a kadi ay ɗawtina. Eh, acce, an ala ko jarana. Eh. Ah, tu, ye. A may mi ɗo attima gokko, may mi ɗo attima gokko. Ye, min a defata lan ɗo are ga men. Mais, ah. Merci, na. Bijou, merci, na. Bijou, merci. Bijou, merci. Hikka, hikka 31 o. Gooto ɓurata lan. Wona ka ɓornande, wona ka paɗe, wona ka ŋari, wona ka daragol. E Allah, e forme ji o, e Allah. Climatis, climatis. Hello, baby. Hi, honey. So long, long time I don't see you, baby. I miss you, baby. I miss you too. Girls on IDF, these are NGM, love, love too. Aparabu, mi to fe, baby. Aparabu, ndakunyana kirara, baby. Ooh, my baby boy, ooh, my baby boy. Boy na soha nyamu ito nyamu hima. Ooh, my baby girl, ooh, my baby girl. Ibara na darika nyamu ito muhima. Love tan love nara. Nu sese kere mara. Xa mu na xa lasi ma. Xa mu na xa woto ma. Xa mu na xa banxi ma. Xa na mara fanyi na ma. Bonye safi ma. Mboxe ya ma. I xun na keli fi ma. Jine ya ma. Mara fanyi de kui taxi ma ya ma. Sebirin saxa ma ma kiti fo mara fanyi. Baby boy, fo mara fanyi. Ooh, my baby boy, ooh, my baby boy. Boy na so nyamu ito nyamu hima. Ooh, my baby girl, ooh, my baby girl. Ibara na dari ka nyamu ito mo hima. Ooh, my baby boy, ooh, my baby boy. Boy na so nyamu ito nyamu hima. Ooh, my baby girl, ooh, my baby girl. Ibara na dari ka nyamu ito mo hima. Hello, baby. For you, I'm crazy. You make me happy. For you, I'm ready. Love, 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 my lovely. My everything. Hiyara siga kore madante mama. Hiyara siga ba madante mama. Higa mara fanyi bonye dante mama. Woma mara fanyi nanga we bonye boma. Yeah, baby girl. Ooh, my baby boy. Ooh, my baby boy. Boy na so nyamu ito nyamu hima. Ooh, my baby girl. Ooh, my baby girl. Ibara na dari ka nyamu ito mo hima. Ooh, my baby boy. Ooh, my baby boy. Boy na so nyamu ito nyamu hima. Ooh, my baby girl. Ooh, my baby girl. Ibara na dari ka nyamu ito mo hima. Ça, c'est 160 à discuter. Ça, c'est 350 à discuter. L'autre là, 140 à discuter. C'est la même prix avec ça. Ça. Et pour la chemise ? Chemise là, c'est 160 à discuter. Il faut discuter là, parce que moi, Je sais pas. Fais-moi le calcul en tout, tu nous dis combien ça vaut. Ok. Je vais faire avec comme ça. Mais et pour la chaussure ? Ça, c'est 300 000 à discuter. Laisse à combien ? Elle est à 250. Je fais 1 million 110 000. 1 million 110. Hello, baby. Hi, honey. So long, long time I don't see you, baby. I miss you, baby. I miss you too. Girls on IDF, these are NGM, love, love too. Abarabu, mi to fe, baby. Habarabu, ndakunyana kirara, baby. Ooh, my baby boy. Ooh, my baby boy. Boy na so nyamu ito nyamu hima. Ooh, my baby girl. Ooh, my baby girl. Ibara na dari ka nyamu ito mo hima. Love tan love nara. Nu sese kere mara. Xa mu na xa lasi ma. Xa mu na xa woto ma. Xa mu na xa banxi ma. Xa na mara fanyi na ma. Bonye safi ma. Mboxe ya ma. I xun na keli fi ma. Jine ya ma. Mara fanyi de kui taxi ma ya ma. Sebirin saxa ma ma kiti fo mara fanyi. Baby boy, fo mara fanyi. Ooh, my baby boy, ooh, my baby boy. Boy na so nyamu ito nyamu hima. Ooh, my baby girl, ooh, my baby girl. Ibara na dari. Ɗum o 31 ɗo hewti. Kado mi waɗa 31 o si Allah jaɓi. Tan ko ñan. Ah, c'est maman chérie. Jami. Ah ouais, Jami. Comment vas-tu ? Oh, voilà, je vais bien, et toi ? Tu m'as beaucoup manqué. C'est comme moi aussi. Tu vas bien ? Miɗo jooɗi ɗum. Golle ala hannde? Si, si, là. Wallahi, mi fowti ɗo. Boboral no laɓaade. Hannde ko am ñaam. Ko honno ngaddu ma ɗo kadi? Ko waynagol ma mi ari, mama. Ko honno barkisuɗa? An focciti kam sa fii 31. Avocat ɓe no wadde jiiɗi 31. Donc, meɗen enndita min ko région. Honno ya kanga waɗe a ton fendaade? Kankan. Ko kam sa mi invita. Mi anndaa de. Hii, a o fête ɗo welay. Balɗe waɗoyta toon? 2 jours pet. Aɗa waɗa une semaine. Maman, tu vas me manquer. Je t'adore. Moi aussi, je t'adore. An yana jonna mi mbuuɗi ka. Ƴetta 1 million watta ko passe ma. Ko maalo. Kam min gollande. Ɓurata ɗon de. Ande ka 30 a ñaman lan ɓuri 6 millions. Ñaw ñaama. Ko ma, ande ka ko ma suppu ka. Ha ko pute. Awa, o yehi. Nodda bébé am bébé. Allô? Bébé, comment vas-tu? Tu vas bien? Oui, tu sais, l'autre fois, tu m'avais parlé de ton projet là. Tu m'avais demandé pour le financement. Il n'y a pas de problème, bébé. Je peux t'aider, hein? Il y a une condition, bébé. Je veux qu'on fasse le 31 ensemble. S'il te plaît, bébé. Je vais te donner tout ce que tu veux. Hein? C'est d'accord? Tu as besoin de 10 millions, non? Il n'y a pas de problème, bébé. Je vais te donner. Hein? Mais on va passer le 31 ensemble, le premier ensemble. Tu crois que je ne sais pas danser? Moi, je sais danser. Moi, je peux danser tous les morceaux que tu connais là. Ah. Ah, ah, ok. Il n'y a pas de problème, on va faire comme ça. Hein? Bébé, je t'aime. Bisous. Bye. Bisous, bisous. My beautiful, beautiful baby, yeah, yeah. Girl, as I love you, I hope you love me. Wa! Anndi noon man ɗum waɗata e ka jam. Mi ronki. Ha, sa wawno ma o joomum yiwno Madina, ina tan a ronki. Wallahi mi ronki. Copain makko naɓi mo haa Madina, inni ara mi soodanama. O jooɗi haa o ronki. Bel ma min taw jo o yurmina. Eyo. Tellement que miɗo ronki he, mi froissino fof. Watta froissa fof, jaɓtoro huural ma. Min koy ko choix mi waɗata, parce que min nayi goɗɗo, min ko bus mi soodi. En tant que Madame Diop. Ah. Ko ɗum ni? Ah, mi haalanama ɗum. Ko ɗum ni? Kan ɗum koye waɗanta lan choix jam. Parce que mi soodi ɗum. Ta ñayo mi wayni du fii tun tawa ta tasu mémoire robba. Voilà. Jam ndaari o collier ɗo. No yaadi, ha? No yaadi ne. Kono kañum, kañum paɗe ɗen. Paɗe, paɗe ɗen. Non, ko ɗen paɗe. No yaadi. No yaadi ne. Monsieur Diop m'a aidé. Min kadi no yaadi ka. No yaadi moƴƴa, mais c'est très joli. Nene ma an kadi wallima. Nene ma ko mi woni wallama. Billahi nene ma wallima ɗo fuu. Mi yeggitino mi soodali pochette. Min mi alaa soodde pochette, min jogii pochette ji donji, mi alaa yangaade mi sooda ɗum. Kono ma yetta pochette. Yetta noon pochette ji. Uɗaaɓe reporti noon o ɗum. On. Ma dîner on comme ça. Firtike. Non, Jami, am mi anndaa si ça va chez toi. Comme ça, rek, kono ke na gootum. Ay, ɗa yiɗi affaire comme ça. Trop, min ñami miɗo welti ko ton, ko ɗum annaa ko. Parce que ɗo, min e Moutar, mi heɓani men éclat to. Moƴƴa. A galle jo, parce que ɗon ari no foti de, ko avocat ɓe wonno waɗde dîner ɗo. Voilà. Na o 30, ɗum a dîner pocca pocca wonde. Est-ce que avocat ɓe kono sa yehi? Kange chéri ma wondata, na ani avocat ɓe. Ko ɗum noon, ko e mum. Voilà. Kono no foti. O laisse tomber, min ñami mi weltike ɗon moƴƴa noon, parce que min kawan waɗa PDG to. Fanno ka fottugol ton e kawan comme ça. No welti haa ko tawi noon, noon de ko min change de programme o. Mais miɗo welti moƴƴa noon, je jure, ko waɗɗen kon ɗum Conakry ga. Na mere si ɗa innala. Sa yi veste Moutar o. No, fay ko ngam ko so nanni sappe naade taw pet. Ko ni mu jetta baɗo. Ndaari. Ƴettu. Ko ɗo weli. Ko ɗo yaadi ko. Ƴettu ɗum ɗo. E paɗe ɗe. Ye? Monsieur Diop. No No mi yaari, no mi woniri wo ko Diop, Diop he, hami. A faltuno inna madame Diop yeeso muttarde. Woppufaji. Battumi ko min wala feewi tum baba mi wulagal ni ɗen ƴaati. Anda non. Aha, ana wulaade ƴaati, donc mi wuli dey. Ande lay kadi. Ko ɗiɗo non, kono non mi wawa e jonde ɓen non. Monsieur Diop no wayna sodande ɗum ɗo fof mi wulagal. Mais yaltude 31, le premier mi yaltude e mutta. Ndin mi posa ɓandu an. Si ko wutte dampe tum ɗen ñande, ay waɗi. Ay, on ko waɗa o waɗi. Non, non. Ɗum ɗo fof ko 3 millions taw e jooni. Ɓen nana bobo ngan kun, jiwo ngan kun, si ɓe yiila. Ɓe jala e hanga. Acca ma. No wawa sewa jomba. Ay, kono min. Sewa ma jom. Ah, min ay somi joni min anda. Andata, ay, a jattude tuuruji ɓeygu makko ɗi fof. Mi tawi. Anda si metti ma, ay, ɓay jatta. Mi laafiya. Kala resde ma. Siɗa yiɗi. Ndega sutta bala. Teddala. Kono faalɗa. Kono faala. D'accord, d'accord. Il va pas être prêt. Voilà.